عليكم مسلم كله سلام كتابل samba jawo sono raja sedi salmi kala pullo siyama pullo non la paltor fulbe kala do ha pula do puta toro puta jalo fare ma masina fop salmi na wajurama yetam alhamdulillah ko yano jortama joni kawral fulbe ko hunde boyde tabbede boyna duede jogima non jorto radio fulbe ma won sababu kawrangal yaare so ngal be ko ndirangal won hunde woto no ko hande e defeten Allah tantalde belti en ko pular wada e der Facebook do belti en kadi radio fulbe e fulbe en belti manon e mada am radio sedi da samba jaw on samba aduna dem dangal radio fulbe e jaram mo radio o yetti kono sababu ay jallo directeur bi fop ala wasi en hunde wote kala ko kullo woni de en gandu lamdo wawa en townde wawa en yaltina jeede goto fop yo wadi hoore mo kanyum wonta sababu ha de pularoti ne yara yeso ha lenyongol yara yeso nde wonno ne laade tallawi yidde leñol mum ɗum ko limanagal jeeya jiɗen noon leñol ngol jiɗen ɓe pulaagu fof towne pulaagu daroɗen goto fof daro taw kadi enen tiinu en hoto en gon ɓe feccor kala hemin mbaɗo émission yo won ko fulɓe kamɓe fulɓe fof no kaldu min e ñagade kadi mawɓe radio go de balle en radio go ha yaaje ni bisawni be pam so fulbe ina kale tonne ko tonje fulbe sona kale gidim sawni no poti haalede no poti yimede daro ballo en télé on kadi yaaja mi jaari on non yetti on mi dum kadi e jankido kadi wal yomo ya ko amin ya pa kono kadi heddiɓe gila he joom galle o ha he gollotoɓe ha he fof e ñaguima Allah borom suudu ka bandu e rawda nelaɗo sallallahu alaihi wasallam joom reeɓe suura on danda on sabu ɗo gonɗon ɗo ina satti ha tentiɗo Sénégal sa wi tan ko pulaba granda bom kam ko changé keɓɓen nde wonno ko pula laami kono sino wona ɗum wonko famɗen hen sippiroji bila temps juuf ha ɗo wonko pamɗen hen nde wonno enen kam alhamdulillah rabbil alamin en ngala yidde sona pulago en ngala yidde sona pulago sago men noon ko yo ɓe fulɓe ndentu wona hunde wotere jara yeeso ɗum noon yo jooma newon ɗum amin ya rabbal ɗum kadi amin ya rabbal wondude e cellal e denka e newyi e yaajede amin sababu koyngal am ko jarde sukaɓe fasnaɓe alhamdulillah rabbil alamin gouvernement mi Guinée Bissau naɓine funnade suka fasnaɓe gitti fodde ɓe tato nde jaɓɓoy kam e tinnare e teddugal min non ɗum sababu ga arde jarde ɓe noon e yiide ɓe e weltitde ɓe kadi galle fof min kadi woni kadi ko ɗum kadi yamirimi yomi ar mi jara ɓe mi weltanoɓe mi duganoɓe ɓe kalno noon jama dimanche o ɓe kawra ɗo ɗo ceernuru ɗo nde wondire ɗon yiide ɗon min nani noon aɗa wiyaka wi halifa mawɗo waliyan waliyaɓe ceerno Basirou Sall ɗum ɗon est ce que min mbawat andude seeɗa tigi hoɗum woni hor woni puɗal muɗum toon eyyi enen kam ala ko gonɗen tan ko eɗen jiiɗi pulago gon noon ceerno Basirou wonko woni ceerno Basirou ummi ko dar halayɓe so dar halayɓe noon haalama hewɓe yiɗi ba makko kara makko ceerno on woni laamiɗo julɓe to Ñoro Mali o feewi jihaadi Cheikh Oumar